Jam ari njay jata debbo mosoji e jam ari. Assalamu alaikum on bandiraɓe musidɓe tedduɓe heɓoɓe Ndiaye Diatta TV on calminama goto kala mon inde mum e yettode mum to calmintoɗon beltoɗon ɗo on nanɗo noon e sen men Ndiaye Diatta TV so tawi taw on cuwa wadde abonné oɗon mbawi wadde abonné mbaɗon activé cloche o kala vidéo naɗo ko onon guiɗto hebde. Merci beaucoup abonné ji meɗen kadi on mbiyama bienvenue woni ano nouveau abonné ha yesso ko lawol inchallah dole ligo ko ndiyam kono onon ko onon goni doolam. Big up à vous, mi weltinima on mbaɗe aimé mbaɗon partager vidéo mbaɗon commenté nde wonno ko ɗum nawrata en yesso inchallahu rabbi. No mbirnomi on ni tan en garti e analyse woni Ardo e Dieyla série dogowo toon to Fouta Vision. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe e Fouta Vision eɗen jogui nelal pangal e moɗon. Bandiraɓe mbi so tawi on mbawanno wadde 2 épisodes par semaine ma welat ɓe. Mais nda so tawi oɗon lire commentaire uji mon même commentaire uji jam e taw woni analyse ɓennuɗo la semaine dernière ɓe kolliti eɓe jiiɗi 2 épisodes par semaine. Eɗen kala woni provocation de Ardo fade e Dieyla. Eɗen kala kadi ko fate woni arme de vengeance woni Jamila fade e Ardo o mona parano ɗum. Meɗen kala kadi eno wonde Diawo mbiɗen ko ɗeɗo gueɗe tati kalaten ha e nayyi so Allah jaaɓi. En jii Ardo tawi Jamila ene joddi e Dieyla donc ko juste pour mataw tampindemo waddemo rendre jalouse ko ɗum tagui omo haalda e Jamila kaɗo haalullaji ko milieu liggey wona ko milieu liggey wona ni ɓe mbiyata ndeysan yiɗodirɓe yo ndenoto habde yiɗodirɓe yo ndenoto habde so tawi surtout ko onon gondi e lieu de travail donc goto kala e côté mum ma wat souffrir hasko woni a anci neɗɗo ni donc a yiɗat peut être mettinde ɓerde makko mbaɗa nandi pourquoi ɗum onon sukaɓe worɓe ponmi wiide ɓe pourquoi oɗon mbaɗa provoqué ɓeɗo rewɓe so tawi on natti yidde ko onon jinno on natti yahe gacceɓe ɓe guura mais onon on desataɓe on gaccataɓe ɓe dese vraiment mais kalten kongo onon ko jiɗɗon ko c'est trop facile on desataɓe on gaccata yiɓɓe resde ɓe desaɓe so tawi on ganci debbo o gaccemo o yaaha woto bonnanemo gurdam makko. Donc mi wi on Ardo e Dieyla ari ko famminde en ari ko hollirde en ko guuraten aduna he en jii ɗum ene woodi. Donc Ardo tawi Dieyla e Jamila ene joddi o lieu haala ko banggal liggey non aɗa fampanamo ɗo yesso aɗa hollamo yo aɗa waɗa provoqué Jamila reno de Jamila wawma de Jamila wawma donc ɗon wulat. C'est vrai que série o wi ko Ardo e Dieyla kono eɗen padi enen fof holto Ardo wattinto e Jamila nde wonnoɓe mbi debbo yiɗata sooya debbo yiɗata sooya heewi ko debbo yiɗi tan so Allah jaaɓi ene heewi ɓooyi o dañat ko yiɗi ko Ardo rema Dieyla oɗo Jamila koy aneni. Donc eɗen garta seeɗa to banggal woni Dieyla. Moi même personnellement je vois que qu'elle est trop timide. Neɗɗo aɗa wawi jogade rôle mo gandanɗa a wonat hen nehiɗo mais firtani haala ka quand elle parle on sent que omo hersa on sent que comme si elle n'a pas envie de parler. Oɗon jaafo min ko yiyandam so tawi Dieyla wawi no huddidde hunduko makko seeɗa o haala normal ma welat yimɓe no fewi oɗon jaafo hen noon omo hersa ko rôle ma poɗɗa joude a wiyaka ya wullu a wiyaka ya luu mais on veut juste quand il parle min mbaɗa sentir ko gonɗa ke joude ka joue rôle ma o. Donc so tawi omo wawi ƴewtade ɗon seeɗa ma welat min seeɗa. Garten ga to banggal mbiɗen ko Jamila nana ƴeewa arme de vengeance avant eɗen jaaha toon min premier épisode je sais pas c'est deuxième woni copain mum Jamila o min so tawi mi faami cikkannomi holko sekkondire on ari damal galle mabɓe ene haalde makko jaɓani on yetto c'est comme si c'est son ex walla ko neɗɗo mo gandanɗa mo waɗanno mbaran Ardo. Min ko ɗum ɓurnomi sikkude ko neɗɗo copain makko mo gandanɗa waɗanno mbaran Ardo on waɗanno trompé woni Ardo min ko ɗum cikkannomi. Et là dernier épisode je vois que comment elle s'est parlé avec la personne c'est comme si min la ɗo j'ai pas encore compris entre Jamila o hakkude mabɓe holko wonno ɗon so tawi holko wonno ɗon walla kadi ko on rewno e makko. Min kam cikkannomi eɓe cikkodirno wuude so tawi on jeeɓi épisode aji ɓennuɗi ɗi ko copain makko wonno omono para pour wadde venger on Ardo. Donc holko tagui omo waɗa venger Ardo c'est juste Ardo rasanimo walla c'est juste que o yiɗirno Ardo ko affaire société o par ce que kamɓe ndendi Fouta Vision donc o yiɗi ko dañde Ardo walla o yiɗi dañde ko jawdi plus jawdi e oɗo société. Min mi famani exactement holko Jamila yiɗi mi anda onon so tawi on faami oɗon mbawi wadde e commentaire uji tan Jamila holko yiɗi hande
so tawi o yiɗi wadde ko récupérer ardo walla o yiɗi wadde récupérer ko société o aadi ardo ɗacima kon ken waɗa venger yo bon o yo heptu jawdi ɗi fof donc à vous de juger eyyi garten kadi e Diawo en jii e Diawo merci beaucoup woni collègue uji makko ɓe mbaɗi bien conseillé donc kadi Diawo on rôle min je savais pas je sais que peut-être yana mbaɗa heewi wiide on ala ko ala ko jiyani tan wodi ko ala donc heewi en nanano ham neɗɗo o wona ko Dakar o jinami gono Fouta o lutta en jini donc en jii kadi gono ni e Foutaji he mais o lutta o hortata wuro mabɓe donc rôle Diawo o ma wod wiɓe c'est pas possible omo woni hen e même wuro omo wonde e jinnaɓe makko mais jinnaɓe makko gandani o mona e wuro he eyyi donc ko ruttade tan kadi e jinnaɗo gorko o caabiɗo Diawo o yalti o min gartoy yewtere spécial pour haalde woni hol rôle jinnaɗo e ɓiyum hol rôle joom galle e galle mum nde wonno ko hunde nde poɗɗen yewtidde en kewani haalde ɗum kono eɗen poti yewtidde hen e jewte men garoje so Allah jaaɓi min kaal hen mi sikku Diawo mi wi on ko wawi hebde aduna walla kadi ko jinnaɗo makko gorko wawi waddemo foof o fatani wadde abandonné yummokko juste pour gacce aduna juste pour souffrance yummokko so tawi aɗa yiiɗi jinnaɗo ma to mbawɗa wonde aduna he foof a fotani jawdi aduna o belamma aduna o mettere aduna o fotani jarandema ha jejjita jinnaɗo ma caggal ma hande e aduna he ko ɗum heewi no foti yimɓe hande lutti jiya neɗɗo mo wawi wonde e même pays mo gandanɗa comme no Diawo ni o wona e même pays yummako wona e même pays o waɗa ɗum abandonné bandiraɓe no foti sukaɓe men ɗanniɓe hande e ladde taw koye Afrique tan goni goppi jinnaɓe mumen toon to guure meɗen to bandiraɓe ƴeewen ko mbatten ko rôle baɗɗo important ko rôle mo gandanɗa kala ɗanniɗo mo toppitinoki jinnaɗo mum gaccinoɗo jinnaɗo mum watta hen hakkille mum bandiraɓe kulen Allah ganden neɗɗo o wawani yobde yummokko o wawani yobde yummokko andu ay jumma sa dañi e sa was foof konko ke ɓerde makko o wanma omo yiiɗi andude kala to gonɗa kala no gonirɗa donc bandiraɓe woto aduna wel walla aduna mettira en ha gaccen jinnaɓe meɗen duttiren e jinnaɓe men ƴeewen jinnaɓe men so tawi eɗen jogui so tawi eɗen ngala téléphone en ngel wadde nogas 1 euro noddude jinnaɗo mum ƴeewa so tawi en selli haydara ala ko bonnanta en mbawa yobde jinnaɓe mbawɗen tan ko rendeɓe e hokkudeɓe ko welata pittali mabɓe donc appel wiide yumma min de mboɗo selli mboɗo mi ɗo ala ko ɓuuri ɗum jinnaɗo hay jinnaɗo goto forsata biyum ene tampina ɗum pour yo waɗan ɗum non non ene yiiɗi andude tan kala to jooɗiɗa so tawi a nana e jaam e garten seeɗe ko fate kawmum Jamila eɗen jawta toon oɗon jaafo bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde wonno ken jiminani ken jiidani eɗen foof eɗen jogui jinnaɓe nana Afrique donc en jiiɗani ni en jiiɗano haalde on côté nde wonno ma won jiiɗo hen hoore mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe kono gonɗen tan koye yewtere bandiraɓe hande heewi e jinnaɓe fotɓe waddema défendre kawma poɗɗo walludema poɗɗo ƴewdema nde wonnoɓe mbi wi neɗɗo omo jagga yo jaggan keyniko so tawi neɗɗo tan ala jagga neɗɗo jaggan keyne nde wonno keyde ko neɗɗo goto mo woni mo gandanɗa a mayata o lomtoma a mayata to ƴettita joom suudu ma par ce que ko joom suudu ma ko baniiko debbo te sukaɓe ma ko mbasɗa ko foof walla kañum ko wasi ko foof so tawi sukaɓe tampi duttoto galleji ma mumen ko galleji kaw mumen donc ko kawiraɓe tan woni neɗɗo mo gandanɗa baɗo sauvé baɗumen neɗɗo woni mo gandanɗa dañi metti foof konko e baƴu hen gondi donc c'est très important woni jinnaɗo gorko walla woni kadi kawiraɗo en jii kawiraɗo kawmum Jamila ko il est un peu matérialiste konko waɗimo intéressé tan ko jawdi en jii woni ene yimɓe ko ɗum tan waɗimo intéressé neɗɗo donc wona eɓe kalan neɗɗo gonga wona ɓe mbatta neɗɗo e lawol c'est juste kamɓe to maafe mabɓe leppat foof ko ɗon ɓe jaara bandiraɓe ƴewten ko mbatten ko so tawi neɗɗo ko soit ko kawma soit ko bamma soit ko neɗɗo mo jokkodirɗa saɗa yaada e neɗɗo tan yaadire makko saabu Allah e nelaɗo mum kalnamo gongo kaldon gongo nde wonnoɓe mbi kala ko wona gongo yahata bandiraɓe to wuta fenande koko yaltoyata eɗen paadi woni kawmum Jamila janggo so tawi yitoyama oɗo manigance mo waɗata foof o ari pour jokkude en ɗam galle ardo o hokkama kalis o sukkima neɗɗo kala kono mbawɗa wade sikku jawdi aduna fotani soddema bandiraɓe musidɓe tedduɓe eyyi donc Jamila no wayi wade foof jikku mum e wawde bonde foof neɗɗo ko bandum surata ɗum neɗɗo ko bandum fewnata ɗum kono so tawi baɗiragel ma aɗa yiya o jooɗaki omo waɗa ko fewani a susata haalandema walla kadi a susatani wattotoma e lawol taw pour jawdi aduna bandiraɓe kulen Allah donc en jii o fuɗɗima kam donc wiide copain mum Jamila natta e galle he
Et donc aussi, donc c'est une bonne chose. Mais c'est bien qu'on tue Jamila. C'est bien qu'on tue Jamila. On a Jamila Dina Boumen Jogitan, while Jamila and Jogitan, or Fatani what to do elawol. No, ko jomum haala to chagal maho, you are not the halan madum, what to my elawol. Bandrad, Kairad and foot to the balum, Kairad and foot balad balum, Kalko badi, what a tower, and they will not nedo Fatani ni hirsudi, while a certain kirsugol, kaum. Kauma en foti wade comme no yummani so tawi kay dans les normes mon foti suudi rôle mum baydiraɗo foti suudi rôle mum kono kadi kawiraɗo foti suudi rôle mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe donc mi sikku vidéo juuti kayiten juurnaɗi kalnen ɗo hande yewtere men woni analyse mo mbaɗɗen ardo e jeyla min gartu e débat ji e sujet ji goɗɗi nde wonno en cuwato haal e joni ha joni woni nannoɗo prison o yalti donc o mona ƴeewa debbo makko e o andani hankatini o majji e tout ɗin kadi kawuji il faut jewten hen nde wonno enen société o hande une fois jomum naati prison o yalti o ndaar sew guite so comme si mataw ko neɗɗo bonɗo temo wat mo watta erreur ala o juumi o naati prison o yalti ko enen poti wallutemo ko enen poti nannude jomum e société o kono hewɓe hande ene jogui caɗele hewɓe hande gonani hewɓe hande aduna mumen boni sababu ne erreur goto mo watno te alors que société o ene foti walludemo eɗen poti walludeɓe nattinanɓe men kokkenɓe sens goɗɗo donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe min gartoy e oɗo débat on jaa oñe haala he on ñagama yafuya on mbiyama ha gongol so Allah jaaɓi on jarama so tawi vidéo weeli on noon oɗon mbawi wadde partagé ɓendi noon kala mo andano oɗo sen Ndiaye Diatta TV wawa arde jokko e famille he